weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tojjolofa raneru ferlo velingara fuladu kon waktu yoni ha to hombo kame ɓundukala ene jiya e gartidi kabruji men to leydi sénégal caggal nde mawɗo leydi ndi fawno tufere gam mahde ñiɓirde RTS 5 mo matama kikiɗe hanke o ɓesguji finoɓe matame ko taari ɗum kala kollirama ndiɗon mbadi to leydi mauritani jagorɗo awamaji kaɗɗe leydi ndi haaɗi kala wone caɓe kame gawirɗe jolnede e nder maje kaɗɗe leydi ndi gam haɓade ɓen awoɓe likon togosono yoga e gueɗe bonnoje awo e nder maje leydi ndi to leydi mali jonde nayi ɓiiri hakkude leydi mali kame Côte d'Ivoire fuɗɗima subaka hande o ha no gasinayi nduɗo hen lewru taw koye cate cirtude jokkodiral hakkude Côte d'Ivoire kame e leydi mali ɗum ko caggal nde ɗaccitano ɓen koninkoɓe nangganoɓe nder leydi ndi to leydi Guinée Conakry to sigiri ko ɓulli kanŋe mabbi toon yimɓe tato mbasi hen pittali men yimɓe nayo gañima hen to Uganda sarɗiyankoɓe mabɓe hanki e lulde mumen ɓe jaltini kuulala kala kay debati gorkati nde nangga e leydi ndi ko ñawore kaddi gurdam e kaso kabruji men mana en ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Niger Tchad ma en jaa ha to Cameroun kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogatare ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teya joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkoɗoyade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teya ko hakono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɗe gorel teya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya e GSM en dañen jama ciggam nangue wulgue diaw are moɗon adde mon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dognataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw
panno soleraji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe galas ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélatement kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keɓlaɗo to leydi Turki taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woynduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hay so tawi woynduma ko 100 métre ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tongode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde waɗa 48 10 00 13 bas ceerno jibisi taweteɗo to jum to leegala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno jibi dem koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno jibisi e jeese meɗena kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase ɗiɗi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jayinde men Weltare TV ne wiya en Ramadan mubaraka kisale ɓural nden ka wonay men kala hen ko rewa Allah yo jomiraɗo jaɓanen kala kadi ko tatoya hen nde jomiraɗo yafoto en en jiiɗino jokkodirde ceerno Ibrahima Seydou Kane artanen seeɗa ko fate banggue natgol korka guilay anniyaji mum e ko moƴƴinta ɗum e ko bonnata ɗum kala ma en gartoy hen so jomiraɗo haaji gartoten koye gardiɗo landa Pastefa woni Ousmane Sonko gonnoɗo toon to kilniga suma assistance mo ganduɗa yalti kikiɗe hanki o fati to galle muɗuma kono kadi na acci haala mawka no feewi on gardiɗo oɗona kilnika woni biteɗo Babacara Niang mo ganduɗa tawetenoɗo toon to lappol palol dande maayo to Madina Diaƴɓe ko gendarme ɓe pete battidi jaggude ɗum ko caggal goto e docteur eɓe docteur Cissé nde noddano yo ara jangto ko fate banggue gueɗe tawaɗe Sonko mo ganduɗa biɗo gila tan FDS artiri ɗum galle muɗum reedu mum ne Moussa teni kadi beele foofa ko caɗele ngam hollirde ene gasa taw won gueɗe baɗaɗe muɗum ngam hollirde wonande noddino ambulance ngam arande ɗum kene wona waktuji jonɗi no fewi ɓe gendarme aɓe kadino ɗum yettade ganduɗa ɗin loskoji kala ko fate banggue on médical e on équipe ɗownoɗo ko fate banggue ndin mbadi kala nde ɓe gaddoto hen lelawal lamgal ceer ko fate banggue ndiɗon mbadi yaadiɓe Benno Bokk Yakar e nder haalande mabɓe hanki ɓe kolliti kamɓene koɓe portoɓe plainte contre Ousmane Sonko caggal nde noddi fitina e nder leydi ndi ha ganduɗa gueɗe kewɗe bonna putikaji kela waɗi hen ƴiƴam rufa ko wayno biteɗo Modou Fall wasi hen fittadu muɗum biteɗo Mamadou Korka Ba kañumne Korka Ba wasi hen fittadu mum ɓeɗo hen kala ko kanko nodditi ɗeɗo hen gueɗe kamɓene ɓe ɗaccirtani hen tan daade fitinaji ne mbaɗe e leydi sukaɓe ne nodde taw kadi ganduɗa e kala saaha nde waɗi ko bonandeji teskete hen gollotoɓe osan kañumen ne jalti e deƴƴere mumen e wiide Mamadou keɓe ɓe kolliti oɗo saaha osanji tawitiɗe nder leydi ndi ɗe gollino kene tolno e ujunnaji ɗiɗo e temedde joyo kono kala nde fitinaji baɗini hen mbaɗi kamɓene ɓe tinat hen caɗele mawɗe no fewi ɓe kolliti ñande ɗeɗo hen balɗe capantati kamɓene koɓe hollitoɓe mette mabɓe ko fate banggue gueɗe pasɗe ɗiɗo hen fannuji kala nde nattata e nder leydi ndi ha laaɓa ha wiya ceera gartaten koye mittino mawɗo mo wanno ɗum Benno Bokk Yakar on mitin bannoɗo toon to Jofanda taw kadi ganduɗo ene tawe e nder diwan ene tawe nder diwan mo Fatiga on mitin mawɗo juɓɓinaɗo toon sarɗi yanke mo sur sarɗiji ndu leydi Sénégal woni Farba Ngom holliti toon oɗo saaha wulat ɓuuɓat toɓat walla ni kala hen ko wawi wonde hoorejo leydi ndi Sénégal ko candidat Benno Bokk Yakar kadi oɗo saaha lawɗinama gañugol makko 2024 ɗum noon o holliti ɗum koye nden haalande wonano o holliti ɗum koye ngal moɓodiral banno ngala taw ko Benno yuɓɓinno ɗum wiide Bamba Mbodia toon to Fatiga Kédougou coordinateur Pastefa biyeɗeɗo Abdullaahi Saar taw kadi ganduɗa ko kalnoɗo e WhatsApp kam e Facebook kala ngam noddinoɗo sukaɓe ne ndendata ngam seppude yogay gueɗe e goɗɗum kala ene tawe juuɗe ngam o saaha waɗama garde à vue ngam konguɗi ɗi o yaltinno sarɗiyanke Pape Djibril Fall erima wonande sukaɓe leydi ndi ne ndentoto manipulation to banggue dawriyankoɓe woto bonnude haqqillaji mon bonna gurdam mon e dow haydara ndentoɗe politicien ji gila tan jerɓinde haqqillaji mon duttoɗon e golle mon école aji mon taw koye konguɗi wasiya ɗi o yaltinno gartaten ha joni koko fate banggue oɗona fannu gartaten koko fate banggue gartaten ko fate banggue fannu goɗɗo wonande gollotoɓe e cuuɗi ñawirɗi ɗi leydi Sénégal kolliri hofgo juuɗe balɗe tati nogas e ɗiɗi hande ha nogas e nayyi toɓɓe jeenayyi ɗeɓe kolliti ɓe kalduno ɗuma wonande koye laamu ngu ha hande o ala kala ko gasi hen haydara 3e mandat hoorejo leydi Sénégal Macky Sall
oɗo saha addi haala to bange wonande ɓen dawriyankoɓe gila yogay médiaji leydi ndi ɗum ko caggal haala ndema ko jabtade yogay namde ɗe o namdando ngam hollirde wonande mbete ko candidat walla ala wo holliti candidat 2024 ɗum ko débat politique ko haalande dawriyankagal so tawi kay wonande ko ƴamtudemo ngal daawal tugnorgal leydi ndi en rokkimo oɗon fartaŋe wo arti ko fate bange potal démocratie nder leydi Sénégal wo holliti so tawi potal alanoye leydi ndi ko wiyete démocratie oɗo hen gaddo fitinaji nodditoɗo fitinaji jamma ñalawma e leydi ndi ene gasa taw nattuyno laatade ko ɓooyi Kerma Sara legala bitengal lajji paate ko suka debbo mo duuɓi 15 mo MF kam diwi balcon ɗum ko caggal patron makko mo duuɓi 39 woni oba mo liggotono e nder galle makko on ɗoftuno ɗuma wonande to magasin biteɗo Auchan nde ɓe gartata on rewnoyimo appartement goɗɗo nannimo toon soki wimo yo leloyi ngoɗo hen leeso o huuli noon o sali nde on wina yanayi makko hawre o ƴetti lawol faade balcon premier étage o diwi kono kadi oɗo saaɓe mbattidi koto tribunal Guédiawaye Pikine Guédiawaye kono kadi oɗon wonande tuumaɗo viol holliti nayimo toon kono wona ɗum woni anniya mum ko kanko diwni hoore makko wawi wonde kala ne fadi ñawore mum wonande ñawore tuumeɗe ngam miijinode yidde yande oɗon suka debbo mo duuɓi 15 keddoren ha joni koye leydi Sénégal jehetena ko ha toon to Matam RTS 5 Matam hollirama kikiɗe hanki o ɓiɓɓe Matam naɓe kala région de Matam e tawtorede jagorɗo communication télécommunication Moussa Bocara Thiam gardiɗo commune mo Wourossogui e tawtorede gardiɗo RTS woni directeur général Racine Talla ene wondi kadi e maire Farba ene wodi e maire Wuro Agnam woni Farba Ngom Sardiyanke kame khalifaɓe aada e diine kala gueɗe kewɗe hanki kollirama toon guilay to banggue conce pine naalankoɓe haalullaji tiɗɗi siftinde on ko horejo leydi ndi fawnon ndeɗon hayre jillu makko sakkitigo ko ngal boowal ŋarɗina ha wonti hande joɗorde RTS Kumpital reeni maayo reeni ndema reeni gaynaka yaltini conce hande o région de Matam woni laatanaɗe RTS 5 mo Matam mbeɗe wawa yaltinde e saktude gueɗe kewɗe teskaɗe e nder ɗiɗon diwanuji kala gattaten koye mayde oɗo hen suka gorko ñande 16 nduɗo hen lewru mars taw kadi ganduɗa ko on suka gorko taw kadi ganduɗa ko oto ferinomo bamma ko artino hen yaññade oɗon sifa ko wona ɗum ko noon ɓeɓe mbiyata gros bras en joom balaɓe tekkuɗe en hen walla bo woto nangganoma on noon woni Cheikh Ibrahima Diaw oɗo saaha taweteɗo to police mo Parcelles Assainies ko wala ɗum ko noon loskoji ne jokke heddade wiyede ko pick-up goto jollunoɗo joom balaɓe en tekkuɗe no fewi ɗeɓe mbiyata joom gros bras en taw kadi ganduɗa ko nervé en taw kadi ganduɗa ko ɓen jannoyo oɗon suka gorko ha jooɓi ɗum ha jooɓi fittandu muɗum ma en gartoy hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen luggidde jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabruji garandi en kikiɗe hande o to Ziguinchor ko taali ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. Kabruji garandi ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi fodde balɗe 6 joni galle duuduka ministére des aéroports eɗen gaddi galle o nana garde jamma e ñalawma fodde 40 sukaɓe APR ko kamɓe ñallata ɗon so yi ha kikiɗe 40 yimɓe APR kamen mbaalata ɗon ɓe mbaala rende gila Pastef naɓe ɓe garde duppude galle o so tawi en garte bonande wande hicci hankide en ɓitinde ina wayno 16 APR wonɓe ɗo e Kande 16 o duppama so eno mima ɗo en jeehi to e Bignona bonande hicci hankide 16 mabɓe kamɓe APR naɓe kadi ina wayno duppama to e Bignona ɗum noon société civile
to e Sédhiou kamɓe de ɓe kabri ɗum ɗo ne foti jooɗodeede e kaalda ɓe itta kumpa gonɗo hakkude maɓɓe o mbele leydi ndi ne waawa deejde. So en ngarti e haalande Ousmane Sonko maire de Ziguinchor ina wayno o windi e haalirde makko o yamiri kastilor yoɓe dutto kadi ɓe konga hakkude futuro e gueeƴe ɗum noon yoɓe mbaɗ ɗum kamɓe leydi ndi fof no woruno. O yamiri kadi grève total yo wat tuuɗe e Sénégal jangde nde wasa wonde kamɓe jangguinoɓe ɓe yoɓe mbaw nande ɗo ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe garita jangde nde ɓe mbaɗa grève beele leydi ndi bonande muɗum kanko oɗo bew président de la république leydi ndi ni yo bonande nde no feewi. So tawi ɓe mbaɗani noon ɓe mbaɗani ɗeɗo gueɗe ɗe o yamiri ina wayno ko poso candidat troisiéme mandat makko ɗum noon ɓe mbawa haddema ko ɓuuri yawde e yaccade. Weltare TV musidɗo Amadou Issa Keɓe gorko mbotta kabruji ɗo fo ɗo Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Sar yo Allah hokken walde jam. Amadou Isaga Keɓe Ziguinchor waɗɗani Gambi taw yen tona musidɗo men koddanene Abouba e haalande radio leydi ndi Adama Baro ko fati banggue mahde juma ngarɗuɗo jaaduɗo e jamanu koddanene Abouba. eyyi ko noon tigui Allah jarama on jarama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabruji men e ñalawma hande o hoorejo leydi ndi président Adama Barrow caggal nde yewtinanno jande witende Star FM o liri tan de ko wiyete ko kaggulade mawɗo woni port mawɗo ma mahe ɗo to diwan biyeteɗo Sagnang ene wayno saabi ɗum noon ko ɓittodiral gongal ɗo e wuuro lamorgo ngo Banjuli ha tengti oɗo port yoga e batoji mbawa tigui rigui kostude ɗon walla so kosti ɗon tawta kadi ene gona ɗon balɗe walle e lebbi ɗum ɗon kadi ene wayno hade on port mahede de ɓen jogorɓe mahde ɗum ma nad e lulde kene tonno e lebbi 6 ƴeewa tigui rigui holno golle ɗe jarata caggal ɗum golle ɗe ma ƴettu kene tonno e lebbi 10 woni hitande e lebbi 3 o wi ɗum ɗon tan de so paari ene wayno ɓen julankoɓe addoɓe batoji mum e conteneur uji mum wona aɗa yaha to aɗa yoɓa aɗa yaha gado yoɓa ala ko lawol goto tan joɓata ene wayno baton jippina rutto e ñalawma goto walla e ñalawma e feccere walla e balɗe ɗiɗi ɗum ɗon kadi so paari ma waw ustude tigui rigui cogguli ɗiɗo e nder leydi ndi saabu ɗum bato so ari waɗi ɗo balɗe 4 balɗe 5 lewru walla yontere ɗum ɗon tan tawi tagata ko wiyete ko bagage o ene seera ɗo hennete e nder leydi ndi ɗum ɗon noon ma wonan tan bénéfice mawɗo o wi ɓen ɓe ganduɗa ko julankoɓe ɓen julankoɓe kadi beltima no fewi caggal nde nani oɗon kabaru ko wona ɗum ko ɓe namde momo ko fati tan e bowallade diwoje meɗen Banjuli international aéroport ɓe mbi tan kala jippoto ɗon ma yob kene tolno e ujunere dalasi e ɗum ɗon noon ɓiɓɓe leydi Gambi no hewɓe ene gulluto ɗum ene goya ɗum o holliti tan de sa ƴeewi hoddiɓe men ɓe ko wayno Sénégal ene nodde leydi men Sierra Leone ene namɗo $20 holko saabi noon yimɓe ene gulla ɗum walla ene jiiɗe ƴettude ɗum ene mbaɗa ɗum ko wiyete ko banggue dawrugol e ko nandi hen uyi joni ɗum ma iw holno iwrata kala coɗowo biye mun aɗa ara ɗo e nder leydi meɗen te Gambi e ɗum koye biye ma he coggu o ko hen tigui nannate ene wayno ma yettuɗo e nder leydi men Gambi hay mbuɗu ala ko namdataɗa walla hay dara ala ko tinata henete koddanene Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda. koddanene Abouba en mbino ko juma kono ko kaggulade mawɗo hani tawa en gonani e korka sino tan koye korka wonno ene gasa ma sosoɓe mbi dañi e men a demala sen giwi to Serekunda paɗen ko to leydi Mauritanie tribunal noksoɗa hanki yowi ñawore gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Wul Abdelaziz ko fati banggue dossier ji ɗiɓe noddiri al sharia ɗi ganduɗa hande o ɓen kanko ɓe o tumdaɓe kala nawaɓe yeeso lawol ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde ɓen hujji kintoɓe mo kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie nde ɓe geddi ndeɗon ñawore ɓe jalti nduɗon suudu ɗoɓe ketterno kamɓe kala ko nden juge woni Amara Wuld Mohammed Al Amina ko nden yowi ndeɗon ñawore kene tolno e balɗe 15 caggal nde o yowi ndeɗon ñawore hanki o ko nden noon wona nde avocat ji taw ko société civile heedamɓe laamu ngu kala ko nden kañumen ne jaltini haalande mumen ko fate banggue kettogol oɗo henna bar wonande on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ɗo e balɗe 15 ko nden hettedemo ɓamtata e nder nduɗon suudu ñawore ndo leydi Mauritanie jagorɗo awo ma jikkaɗe leydi Mauritanie yaltini
haalande kade ngam katgol yogay gawirteɗe nder maaje kadɗe leydi ndi ngam holludemo wonande ɓen hutortoɓe yogay caɓe taw koye to banggue awo ene bonna maaje ɗe no fewi tene kadi nawa likon tokkocon no fewi taw kadi kon likona kon ponno mawnude ha jibina liɗɗi goɗɗi ɗum jeeyi sababu oɗo saahaɓe kadi ɗeɗon caɓe so tawi beddama tan ma boto foof ha laaɓa walla mbiyen ɗin gubbi so beddama jata ko ha less kiɓilo likon tokocon mbawa ɓoccitade haydara ko wona ɗum ko kadi wo haaɗi wone gawirde fina tawa hanki awirede yoga e tufɗe maaje kadde leydi ndi Mauritanie ɓe kolliti maɓe mbaɗa hen wonande yitere mawde no fewi taw kadi kala jagguiraɗo ɗuma ene gasa gueɗe kewɗe ma satte muɗuma jonde heñorade nde G5 Sahela joɗima hanki o to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to hôtel Azalaya mo Nouakchott taw kadi nden jonde jooɗi ko hoolaɓe kuuɓal G5 Sahela ngam yurnitade ko ɓuuri yawde hol projet ji ɗiɓe gumminta ɗo tan ko ɓuuri yawde beele ɓiɓɓe G5 Sahel koye mumen puɗɗo dillude ɗen golle tawɗen koppreje finance o koye union européenne kedderen ha joni koye leydi Mauritanie hoorejo jagoɗo leydi ndi Mouhammeda wulde Bilal Mashhouda joɗima jonde hanki hakkude muɗuma e yogay jagorɗe ngam yurnitade wonande haalande batu jagorɗe haalanode toon to nema taw koye batu jagorɗe gardogol hoorejo leydi Mauritanie nden jonde jooɗi hanki cate yencino to banggue gaynaka e nehgol jawdi nehgol ɗen daabeje kala beele ɗin calli ko ɓuuri yawde mbawa toppitede ha mbawa darade taw moni kala wawa himmirande hen golle juɓɓuɗe wonande ko haalano to nema beele ene ɓuura laatade to banggue nehgol jawdi kam e gaynaka kala sappo e nayyi unité de la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie koɓe 150 élément laana maɓe ndiwawo diwi ƴeewi ɗo bowal laaɗi diwoje ngal ton si yaɓani to banggue Centrafrique e kala saaha navette hakkude ɓen koninkoɓe leydi Mauritanie yahoɓe ɓene gartane pofto ɓene dutto to hinde laafaji mbulaji beele jaame kisala wawa dañede to banggue ko laana mabɓe ruttiti ko caggal to bowal laaɗi diwoje nde ɓe mbasiya wasiyuji luggi no fewi nawetede ko jaame kisal ko nayiɓe ko araray gendi leydi ndi kono kadi ko laafa mbulawa ngam addude jaam toon to Centrafrique e ko taari ɗum kala yo won e himmeji mabɓe concours woni prix jeenari horeji leydi Mauritanie to banggue rende Qur'anil Karim jangude ɗuma kame kelmendi muɗuma to banggue sellinde ɗen karfeje to banggue makhariji muɗuma e ko fati banggue fiqhu mum kala wonande guel ɗon kawguel banno guela ari yeeso ko biye taw kadi guel ɗon kawguel yaltina kene tolno e 24 millions ko préje uguiya kiɗeɗe Ahmed Mahmoud Al Amin Baba kam ari yeeso 5 millions ngaji 5 ko préje uguiya kiɗeɗe rewe makko wiyeteɗo Abdussalam Mouhammeda on ari ɗiɗo ɓiijo on ne kadi ko ngaji 5 noon yaari ha yetti tataɓo heddiɓe ko ujunnaje keeɓi ɗum noon ko yidde ƴellidde jangde Qur'ana kame fiqhu e tente kelmendi mum kala e nder leydi Mauritanie e hirjinde duɗe ɗe mbiyata mahadara ha ɓuura wawde ƴellitade yoga e nokkuji ɗi kala jagorɗo ko fati banggue golle woni emploi kame heblo ngarɗugo yaadugo e jamanu taw kadi ko heblo ngarɗugo yaadugo e jamanu kanko on biyeteɗo Mamadou kanko on biyeteɗo Niang Mamadou holliti financement ji kene tolno e 150 projet taw koye wilaya gorgola ɗum noon jar kene tolno e koppreje uguiya 113 millions koppreje uguiya taw ko wallidde 150 projet ko ɓuureni hewde koye jewole hoore mum wonande ɓen yiɗɓe umminde entreprise aji mumen ha mbawa gollade nde moni kala wallete ha ɓuura wawde gollade siftindon jillu mawɗo leydi ndi toon to diwan gorgol ene jiiya hen gueɗe yurnitade wallidde ɓen joguiɓe entrepreneuriat ji mumen ha ɓuura wawde ƴellidde yoga e gollorɗe mumen kame golle e yencinde gueɗe ɗe jiiɗi yencinde to banggue ndema walla gaynaka nehgol jawdi walla jeygu walla e fannuji ceertuɗi kala sen giwi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali catal haɓatoɓe
nguura ceerka ɓe jonni ñande altine nde pellital ngal gouvernement leydi Mali ƴetti ngam ustude yogay cogguji nguura taw kadi ko kan nguura taw kadi ɓurka wawde hutorede so tawi lewru koor gari ko wayno kosam sukara kafe gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala maaro nebama ɗum noon dañi pellital ustede caggal nde usta ñande nogas nduɗo henna lewru woni altina woni Boukadiri Dumbuya gardiɗo wonande ɓen waɗoɓe contrôle to banggue prix o holliti maɓe jippoye booli maɓe muɓɓit guite mabɓe no fewi kala kay jeeyow moɓe nangui ustani e cogguji jamiraɗi ɗi yo joomum andu kam ko teddi koko fawete e dow muɗoma catala darnano ngala taw ko catal bangal calti kewɗi no fewi hakkude leydi Mali kame leydi Côte d'Ivoire ngam rendude golle yogay fannuji kewɗi eɗen gandi hitande ndeɗo hen hitande yawtunde to banggue leydi Côte d'Ivoire hakkude leydi Mali ɗe ɓino herƴude no fewi ɗum ko caggala capanɗe nayo e jeenayo koninke mo leydi Côte d'Ivoire nangganoɓe e nder leydi Mali taw koye mbaadi hollirde laamu leydi Mali no ɓe natir leydi ndi ni wona hunde fewde no fewi koɓe mercenaire uji en arɓe ñukkidade gueɗe goɗɗe ɗum ko caggal nde ɓe ɗaccita Alassane Dramane Ouattara hollitino maɓe ɓeydu jokkodiral hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi jonde wattude nayyi ɓiire nde ɓe gowno joɗade kala sahaji ko nden jonde hande jooɗi nogas e ɗiɗi to Bamako lamorgo leydi Côte d'Ivoire ha nogas e nayyi nduɗo hen lewru maɓe kaali hen fannuji kewɗi to banggue rendude golle ndenka e nder booli hakkude leydi Côte d'Ivoire kame leydi Mali e ɓeydude ndenka kisal keerol leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kala to banggue jeegu e ɓamtude faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe e tiggidde ngalluji poɗɗi tiggitede hakkude leyɗele ɗiɗi guila to banggue cellal ɓalli e jangde yoga e fannuji goɗɗi kala e wallidde ɓeena ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe yiɗɓe gollodirde ha tenti kadi to banggue jawdi daridi i wonde leydi Mali ene faya e kala saaha to leydi Côte d'Ivoire ɗiɗo ngaluji kala ma tiggite e nder ɗeɗo henna jonɗele ɗe ɓe jooɗoto taw saktuno ɗin konngudi ko ambassadeur leydi Côte d'Ivoire taweteɗo to Bamako guila 16 nduɗo henna lewru ndu gonɗen ko nden jonde laati subaka hande o to Bamako lamogo leydi Mali fedde tuppoɓe nayo mbiyama teeɓa ɓen noon ɓe nanguira ko fati banggue tuppugol kayitaji taw kadi ko wadde faux kayitaji ɗin ɗereji ko fate banggue visite technique ha e ɗereji goɗɗi kala taw ganduɗa fonno waɗede koye nokkuji ciirɗi kamɓe naɓe jogui kala tampon kala machine ɓe pewni kene tolno e ujunnaje 10 visite technique ɗum noon ene heewi no fewi kamɓe nayo kala commissariat mo sogoni ko ɓen mbiɓe teeb oɗo saaɓe tawe juuɗe loskoji ne jokki ngam teɓade ko ɓuuri hewde e ko heddi ko beele jamye kisala ndenka e leydi Mali jagorɗo konu leydi ndi fawi tuufere muɗuma taw koye ballal hoorejo leydi ndi financement o kala yalti koye gouvernement mo leydi Mali ngam darnude camp militaire mawɗo jaaduɗo jamanu toon to buguni ha ɓuuri addude nden kay kisal finoɓe to buguni kam yoga e commune aji taariɗi buguni kala beele ene gona e jama tawon financement kala yaltata koye boñ wonande l'état mo leydi Mali laawol kaayi ɓen innirɓe komi laawol kaaya josi laarudde kaayi on mouvement koɓe mbino maɓe mbat ko ɓe laatima ɓe mbaɗi ɗum holɗumen so uddude ɗin booli gila tan no gas nduɗo henna lewru ko hankiɓe gayni ɗum otoji kewɗi donki ɓennude yahannoɓe kewɓe ha tenti noon otoji ɓuttiɗi hakkude kaaya kame sandare fayenma jeema yelimana sadiola keñeɓa kitta katti babaroto ha fema uwaliya ɗiɗo henna nokkuji kala guddanoma ha tiiɗi ngam hollirdeɓe mette mabɓe bonde ngol lawol ha tenti so tawi ndungu ari maɓe dañi hen caɗele mawɗe mawɗe no fewi to banggue yangara e nder région kaye hoore muma ɓe kolliti ha hande so laamu ngu nottaki ngam fewnide ɗuma koɓe ruttitoɓe barde ɗiɗon booli kala ha joni keddoɗen koto Mali garteten koye bila pelɓodiral hakkude koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama kame Daesh ɗum noon waɗi koye ɗiɗo hen ñalɗi jawtuɗɗi woni hakkude aseɗo e alet jawtuɗɗo hen o ɗum ko caggal nde koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama kutori dorono
ko la kon ndi won prete kon les ko kon be yata dow to keeri tati leyɗele ɗe Mali Burkina Niger ko toon ɓe elmini capanɗe joyi fittandu ɓen jogitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en otoji kewɗi kamɓe motoje kewɗe ɓe kolliti ɓe duppi ɗum toon ma en garto yena so en keɓoyi programme o kala no yaruno ha laaɓi to leydi Guine Conakry Sigiri taw koye nokku biyeteɗo Kinitina tonne kadi ko ɓulli kanŋe mabbi toon e ɓen asoɓe kanŋe tato mbasi hen pittali mumen nayo gañima hen jagorɗo min leydi ndi yeehi ha toon ngam wasiyade ɓe teskede diwan Sigiri kala saaha ɓulli kanŋe ne ngabba ngam rewdeɓe gasiri e yirade kanŋe tan ha wonta luuro hulɓinigo fina tan ha mabbayi dow ma beele jiiteɗa ko tawat a serti e wonkima to Guine Conakry jonde hanki fuɗɗitima hakkude hoorejo jagorɗo leydi ndi kame khalifaɓe diine ɗum waɗi koto centre islamique mo danka e tawtorede société civile kame yogay pelle kewɗe ngam yurnitade hol baafal ngal ɓe jogori fuggude haalidi ndi yalta caɗele to banggue seppoji kame mayɗeli kala beele kamɓe kala ɓe gonay jaam e nandirala oɗo saaha nane ɗamina ngal ɗo kaldigal ngal ɓe mbiyata dialogue national e nder leydi ndi ma jibin gueɗe payodinɗe no feewi ñawore Mouhamed Dienne gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu e laamu Alpha Condé hanki darima yeeso baara ñawore makko dirtinama ha nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen so tawi ko Ibrahima Kasori Fofana on kam ala kala ko haala e gueɗe makko yiyaka yeeso oɗon barto Uganda suudu sarɗiyeji leydi mabɓe hanki sarɗiyankoɓe lulde mumen kikiɗe hanki o gooti toon kuulal kalde ɓe nangi gorkati walla debati nder leydi ndi ko ñawore kaddi gurdam e kaso Amnesty International fedde windere winde daranto ko hagge innamade holliti ngal kuulal yo ngal itte ko ɓuuri yawde Uganda yuwari Museveni holliti yiɗa yiide ko fate banggue gueɗe ɗen kala e nder leydi muɗuma to RCA woni Centre Afrique ko jeenayo ɓiɓɓe chinois ɓiɓɓe Chine pittali men guitta e nder site goto taw sito ko gange ACT toon e nder région mo Bambari kono kadi ko warɓe jogitiɓe jani e mabɓe ko wona ɗum ko noon ɓe jani mabɓe taw ɓe gollano koye entreprise mo Gold Castle ko on ɓen chinois ji jeeyi oɗon entreprise ɓen jogitiɓe armeji jani koye mabɓe pittali jeenayyi keddima hen hoorejo leydi Chine taweteɗo to Moscou erima hoorejo leydi wonande Centrafrique ko ɓuuri yawde nden kay kisal waɗɓe ngal baɗala nde jiitete mbaɗe ko satti e dow mumen ko wona ɗum ko jagorɗo affaire étrangére mo leydi Chine hollitti ma ɓeydu nden kay kisal e ɓesguji leyɗele mum kala to leydi Côte d'Ivoire paɗena tana musɗo baɗɗo toon to nokku biyeteɗo yuppogo ka militaire ko suka debbo biyeteɗo Mariama Fani wonno inde makko ko ba makko nangimo tongimo fimo ho wasi fittandu makko e ballala nene makko biyeteɗo Abi Kone baba o noon oɗo sako ko dogi waɗe ladde ne yiile suwa taw yiitede jeeyi sababu ko wondemo reedu ɗum jeeyi sababu ɗeɓe mettine makko haɓe kaɓimo piimo haw wattidi hen wasde fittandu makko oɗo saha police ene udditi hen losko yañgo no feewi ngam fawde jungo mum e oɗo henna babiraɗo baɗɗo ngal ɗo henna baɗala 160 walla 160 ivoirien juukiɓe e nder ceene riddaɓe toon to Liban riddaɓe toon to Libi kame wonde Algérie taweteɓe to Agadir ne tawe e nder leydi Niger hewɓe hen ko tampuɓe woni hen ko ñawɓe wi OIM cetal toppitingal ko fate banggue ɓeena ɗanniɓe ɗanle ɗe ndewani lawola laamu leydi Côte d'Ivoire ƴetti pellital ñande 30 nduɗo hen lewru neldude laana ndi wowa kamɓe kala ɓe gartire e nder leydi mabɓe to Burkina Faso ko jangu waɗi nokku biyeteɗo Tugan ene tawe e nder leydi ndi nokku biyeteɗo Tugan ene tawe e nder diwan mo nuhona koninkoɓe leydi ɓe kolliti polisaɓe ɗiɗo mbasi pittali men kono kadi ɓe nangi hewɓe jogitiɓe armeji oɗo saaha ne tawi juuɗe mabɓe hayso tawi woni communiqué o laamu ngu suwa taw saktude ɗum ha yalta ha laaɓa Niger hakkude me Togo caggal Niger e Benin ko Niger Togo jillu Mohamed Bazoum toon to Togo hakkude makko e For Yassimbe jillu balɗe ɗiɗi
ɓe kaldi toɓɓe kewɗe no feewi ko fate banggue jokkodirala hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue faggudu e commercial ha tenti kadi to banggue ndenka e kisal e ɓeydude sembe jokkodiral hakkude Niger kame leydi Togo to leydi Tchad mayde Idrissa Déby itino caggal mum hewɓe rebel jofaɓe peɗeli ko kañumen jooɓi fittanu makko ɗum wanno koye avril 2021 ñawore mabɓe yani hanki o tribunal ñaawiɓe kamɓe noon koɓe temedde nayo rebel ñawaɓe kaddi gurdame kaso ɓe jiyata nangue ɓe jaltata hen capanɗe jeetati ko minoren ko sukaɓe jettaki duuɓi 17 nogase nayo accitama ɓen kollitama galano e nder nde ɗon fiyande to Cameroun ko koninkoɓe leydi ndi wonnoɓe werlamu men kamɓe jaɓɓi pittola taw koyno ko mbiɗa ɗo saban gari ne tawe e nder leydi ndi koninkoɓe nayo mbasien pittali men joyo gañima hen sumgoji ko fate banggue suudu sarɗeji tokosoro hinde seena ɗum wanno ko ñande 12 lewru mars nduɗo hen ndu gonɗen jencude ndi yalti hanki ha laaɓi ha wi ceer capanɗe jeeɗiɗi joɗorde nde kala ko landa Paul Biya ɓafti ha laaɓi ha wi ceer capantato heddiɓe ko kanko kadi jogori toɗɗade firti ko temedere jogorɗo jooɗoyade toon to suudu sarɗeji tokosonduru kala jogori wonande toon ko Paul Biya sen giwi toon koto Kenya seppoji gulɗi jew bannoɗi to Nairobi kame nder leydi ndi kala jeeyi sababu ha kene tolno neɗɗo goto wasi hen fittanu muma kene tolno e 137 neɗɗo nanggama hen taw nodduno ngoɗon seppo ko lundiyanke mo yaaduno kanko ƴamoyde lefol laamu woni William Ruto hoorejo leydi ndi hande o taw nodduno ɗiɗon seppoji ko Raila Odinga nodduno ɗin seppoji jibindi oɗo hen fittina to Haiti wuuri ko mettuɗama oɗo saaha mo gonɗen loni erima ko ɓuuri yawde jam nde artata toon erima kadi nde armeji neldete toon beele jam ne artato Haiti guila tan janvier Haiti ɗo hen pelle kewɗe bandiji jibinama e nder leydi Haiti ɗum jeeyi sababu pellodiral balɗe tati ko hanki jamma ngal gasi hakkude pelle bandiji taweteɗi to nokku mbiyata Pétonville yimɓe joyo yimɓe 10 mbasi hen pittali mumen hewɓe dogi ɗacci galleji mumen hewɓe dogi jalti galleji mumen sengiwi jeeden koto joolam jaɓeri leydi Russie Vladimir Poutine haalande makko holliti kene tolno e 20 milliards ko preje dollar ko woni ko Chine rewanno yoga e leyɗele Afrique naɓe yaafima ɗum teni kadi ɓooyata ma wallit Afrique ko wiyete blé ɗum koye sifande balɗe capanɗe 6 nde suwa taw hesɗitinede ngam wonande Russie jabde to maayo ɓaleewo wonande blé rewa toon ngam faade yogay leyɗele ha hande jillu hooreji leydi Chine woni hin Jinping ne jokki toon to leydi Moscou walla mbiyen toon to Russie laamorgo leydi Moscou ko hande ngunjillu gasata toɓɓe kewɗe kalama toon kono kadi ciifande kewɗe ciifama toon jokkodiri mawɗe koppreji kewɗe ɗum ko hakkude leydi Chine kame leydi Russie ha tenti ko fate banggue gaz doko taw koye hinde casam ciggitteɗama ɗam leydi Chine hande o jogori wattude ittude kewam muɗum e nder leydi Russie kono kadi Vladimir Poutine holliti weltare muɗum no feewi ngal ɗo hen jokkodiral ɓurgal yuɓɓude hakkude ɗeɗo hen leyɗele kala keddoɗen koye oɗon fannu to Ukraine jillu hoorejo jagode leydi Japon woni Fumio Kishida hanki hakkude makko Vladimir Zelensky ɓe kaldi toɓɓe kewɗe no feewi ko fade banggue jokkodiral hakkude Japon kame Ukraine ko wona ɗum ko noon kanko on hoore jagode leydi Japon o bismima wonande hoorejo leydi Ukraine toon to Japon taw koye jonde G7 tijjande lewru mai on hollitima tawtere ɗum taw koye visio conférence nden jonde waɗata koto Russie ma toon to leydi Japon to Yemen bindande kewɗe ngari hen beele o saaha jam ma waw artude to Yemen ɗum koye hakkude ɓattodiral oɗo saaha mo gonen terrain kame Riyad ngam teskede jam ne fuɗɗi artude ɗon sifti noon Riyad kañum ardino opération goto mo leyɗele arabeɓe ngam yande rebel mo utsi toon to leydi Yemen ko wona ɗum ko noon rebel mo Yemen woni caggal mum ko terrain woni Iran ɓayde oɗo saaha mo gonen hakkude terrain e Riyad batti ittudade duɗal gotal ne jam beele ene arta toon ko wona ɗum ko fiyande bonde wande toon
jamma bedro eno jeyi sababu konin koɓe sappoto yemen mbasi hen pittali mumena to Arabi Saudi inde makko Sada Ibrahima Almadi mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi hen bange ko Arabi Saudi najo hen bange ko Amérique najo kam nangano udda to Arabi Saudi kene tolno e hitande accitama ñalawma hanki o sabino uddedemo ko caggale helloma ko Facebook nde o ñingno wala nde autorité ji leydi Arabi Saudita musidɓe tedduɓe ɗo henna woni ɗomin kaddata mon kabruji men ne teska leyɗele kewɗe ko wayno Arabi Saudite, France, Angleterre, Maroc kame yoga e leyɗele kolliti ko alhamisa janggo a puɗɗoto korka wonande lewru kor ko heddi kone tijja kekiɗe hande o gam larde lewru so tawi jii ñalawma janggo ma laato wonande go lewru korka musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandeɗo kekiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena